salaamaaleykum Bokante Wada Arsela Souri jàmm alhamdulilah et Thierno Mamou Thierno Mamou o jaltu ko jaltuna donc min de kanko joyon noon mbaa ko jam ala ko jam bol an kanko noon Thierno Mamou moom il faut mi haala ma gueɗe ma kanko affaire jojoro yeere kam quoi affaire muus ko jolfuɓe mbiyata ko muus ɗum o yeere kam min jogni kam ujunnaje 4 temedde 4 temedde ɓe wona onon kon sehilaɓe eyyi komi sehilaɓe te nde tottodirton de min mi tawata mi wimo ala ɗo fati hoora non no wawi an ka joom suudu makko an kay kalko yettima makko ɗo walete ma quoi eyyi ujunnaje 4 o jogni kam holno joguirenma ujunnaje 4 temedde umtoɗon ɗo Mali e on ñamlinoma ujunnaje 4 pour attire on quoi d'accord noon woyi temedde noon goto joom suudu makko mbiɗenot Banel yo arde ono winomi lubum o sood boisson 4 quoi mbiɗa hol ɗum joom suudu ma eyyi joom suudu Thierno Mamoudou mbiɗa Mamoudou ala joom suudu goɗɗo sowona min de kanko de min de mbiɗa andu ko sehilam ni wiye mbiɗa Banel debbo wiyete nana goto joom suudu makko mbiɗenot Banel an yittono ko an ka neɗɗo bonɗo hono mum ala sehila bone an ndegede intérêt rek rewta yam so woni intérêt hakkude meɗen min intérêt hakkude men fa lat min ndegede ujunnaje 4 min komi jejjinnoɗo kono ujunnaje 4 min kala kala jama jeedi de cuppoto ala an ken mammo a hestuta hey min oro wow hey la ilaha illallah jon ɗum garnim ko oɗon ni jibi galle o mo jiiɗa ala ɗum woni o ndegere jogerɗo yeere kam kam o feri min kalisamo jogi amata yaari gonko liɓi yayam o halno hono liɓe ma o duñima ko hakkude mo on diɗi ɓe de o duñima ka mamun ni o hono liɓi yaami o duñima o liɓi jegidem bimam tututu wala ko yaayma yaayma kay jofti ko yaayjo no wona yaayma wala yaayma jag yaayma mi wo jini kam kan o fiyo ware rewmo tan fiyo mo ware o wajjini kam arga yam asora yam o dini kam dam mi kala ñamani gar mi jowdo adam se ko oro libe e bo fayo o waram gulani mo sada jogi dole sayo amado jole dana ho pour ñu dana ho ken est pas helaaji jor wara odo ka jewi dama wala huduma dole min ñaman ngi ka jewi dama ado ñaman mi kam habari an ko dewi la xamena ko jari la xamena ya gonde ka do ona gal to hanal ma dana ne teme ne wondo so tati kam dum wa arbe gal way odo galle horum jogni kam kay jor min dem galle horum jogni kam kay jor tanan jor an woni horum ne di boli ko ni ala
hay mbudum alnam hay mbudum alnam min jonkum na min oto abo entraînement damangal udir damangal jopala hatto paya bobal tan an ono dai ane an jugni mo ko hay mbudum haliso anu yaay kede ñamande nu yaay jogino goto mawni manda miñi biddat mali o yi il faut o neddo on passe quoi o ñañay dum ko gon min toto on min toto ngu ñañay bon godum temenede jogino goto debbo makko arno e gallam debbo makko wiyedo banel ay temenede kanko so non boisson wala banel hamdou wi kam banel chef de village wi kam jonkin bo mi jonkin joni ala e boisson limdal toda ñom codni mom limuna banel chef de village wurmon chef de village benel aɗan no banelan e boy heɗo aɗan no banet an mo gono bande ceerno mamadou an ɓe o bollata bi waya kam bolim yo war yo may kan hana ko defo goɗɗo fawna mi ande banal banel o banel ko woni nadde no frande banel yo ware an acci ko yo war yo may ñañe temene jogni jon ujunaje nayi atam duko jam duko ñalom temene ceerno sumar ni andu ko ɗon battinta hajma alayma eɗen ko haala ko hajma alayma no hangirani noon keɓota hangirani duko jam duko ñalom go fan fafte gon en fatte hoore mum on fof ko fenal gonɗon ten kon ganda ko ay galle so duko waɗi en jamma ñam suɓa kikiɗe galle yarata yeeso o galle hari ɓamta tan ko duko mon ngo on gondani on gonani goto on jewtodirani Allah wino lewru kor ko lewru promotion lewru dewal Allah lewru no ganda lebbi ɗiw tagui ɗi foof lewru kor ɓuuren teddude on ponno yafnade Allah bakkataji mon jafnon Allah ndewon Allah astafirullah nan ɗo la ilaha illallah nan ɗo on gotan dugoji hareji ɗi gasata on ganda noon galle mo dugoji woni ɓamtata o galle hari ɓamta tan ko dugoji hareji ɗum wona goho wona ɗiɗi go toon fatta gonga en fotte hoore mum onon fof ko fenen gonɗon ko fenen gonɗon on ngala gonga te ko ganda kon on ganda kon ɓuyɗo ko wawi ko gonga wawi min ñamano jogni mawɓe yo le sukaɓe mawɓe yo le sukaɓe mawɓe yo gadde sukaɓe message o addi ɗo yaka aɗa wawi yaltude jumu dar an ko ni gaccitiɗa akama wawa hay serdu an mbiɗa banel debbo chef de village chef de village wuro amen banel ko debbo chef de village wuro amen nde mamoudou ari ga nde kanko no ari ɓene waɗa lamlaɓe kanko abbi walla o abbaka mo ko ɗum no mbimi ni ko ɗon woni ko oɗo haali ko wona nder a nani haal banel wona nani haal banel a sani ɓe ɗum portema a sani ɓe ɗum porte banel aɗa ren ngal faya tan ko woni fof mbiyako noon ay moƴƴi wiidama no haydata fof moƴƴi jagge on jagguɗon ɗo tan akono xeefre
Abu ay gongaji kewɗi hande aduna he tolni ɗo sa waɗi ɗum hay hunde heɓata ñande ko an jiiɓi galle o ha jiiɓi hajjel min kay sa jimmi der mar haaldema ko sababu tan yidde keɓen debbo kono andudu kaldata andudu kaldata hande noon kam sa bonni heñeram walla heñere ma moƴƴi heddi ko noon mbaɗen no ceerno wi mbaɗen ko tawɗen ñande noon en ngari ɗo mbiɗa yomi haal gonga kalmi gonga bonorami aduna ono winom sa waɗi gonga bonereɗa a faami andu kalta hajjel min kay sayi kam ñanden kalmi ko ponmi ko haalde ko négocier tan ƴeewa no mbawɗe hiɓirde debbo ko ɗum tan wona haydara kono haala heew ko moƴƴani a faami hande wona ñalama haala hande ko ñalama wolde keɓen debbo men a faami tan min ñande sa yiidi dokmi mi addano ki somi addunoki wallahi jom mi ñamata koreji mum foof homo andi boom min wawi koreji mum rento hoore ma eyyi heddi noon jogi tariki ɗiɗi ndi ko peeñi ndi ko cuuɗini joni ndi ɗo woni cuuɗini ndi dekko jooɗi bisimillah fol poola fol poola Aissata tuuɓa am jaaɓa am tuuɓa am to ɗum ɗe leppiɗe ko desnan mami noon ko kalfinan mami wo totta hay goto jungo mo wona Aissata Abou billahi sa totti goɗɗo jungo ko en warandiroɓe en paamidiri te amayat boom en paamidiri amayat de naaru caggal mbiya jam yes jam caggal jam yes jam caggal wi noon jam yes jam caggal wi noon ay naat wi noon woto deƴƴo haal jam yes jam caggal eyyi ya Abou ya hay goto ala haal ko mbinmami ko eyyi haal noon jam yes jam caggal eyyi jam yes jam caggal so jinni yiɗi fosade jinni jaygol heewa so Allah jaɓi assalamu aleykum mbaɗɗa seydi Aissata nan ɗo Aissata jam ñalli to mi salmitimam ba Aissata garda je Aissata nder medio onon kam mara koye mon de on nanta onon walla so immi ɗon to alana naw to Aissata nana wawi to on cengi Aissata tan bisimillahi sa ala ali Muhammadu wa ala ali Muhammad tugnimi gattami to ko damal Allah damal Muhammadu karak ko kalmi mbaɗon barke rasulullah jool somi haali deƴƴa somi haali yayma de somi haali desɗo yumma o deƴ somi haali yimɓe galle ɓe fof de to bisimillah kum dalla salali bisimillah salali Muhammadu wa ala ali Muhammad to jon so salim yo maayi Aissata so rewani am yo yah laakara debbo mawɗo yah laakara galle o sumtuma alkames kala jaɓɓuɗo hen so jaɓani ko mbimi ko yo fa laakara kamɓe fof hay leñol maɓɓe hay ganduɗo an tan kirtima an hande tan kirtima minen kediranma wani an an tan ñam what's this iya billahi wallahi ɓayre gaddunomi e galle mi wonde kamil ko ɓayre gaddunomi e galle pour o pates yayma yo yah laakara par ce que meɗen andi ɓerde ma huɓɓi ɓerde ma metti te min ko jiiɗi hanno on ɗi fof jaron laakara han wanni tourne hollam yes an natal jaygol andi hollam yes billahi natal jaygo watte ɗum ɗo uddi damangal banam debbo Aissata woto nat jaygol yeɗo gulade kam enande gulade e joni noon ala to mbaɗa kam suuɗi ɗo yete jam ala ɗo de to cuuɗanmami ɗo balla kam hen tan sona barmam powiɗo e gaz o te woni koye fasde barme eyyi ɓiyam woto waɗ hande kirsema hande an goɗɗo arde hoore ma hande hirsata hammaya an bamma ko julɗo koye julɓe jeyɗa woto waram han wari fami par ce que a kefer min ko tidde hoore tan waɗimi ni kadi yiɗde debbam debbo noon jari ko woni fof ɓiyam a fijiɗa debbo ma ɗo mbiɗam garuɗa ɗo mbiɗa Abou amban nder kam yomi ar o wi o yaa yewde Aissata non barke rasulullah han tan mbaɗi soppamani woni koye fas woni koye fasde kay an kani a sikki barme nde kam ɓuuri ɓubde ɗiɗo gulaji so ɗin garami lommuma nder o woni koye fasde de walla men tan ala min kay mi wawa mollude Abou icca o boni mo woni amoyde wona winoma Abou nande
wino ma fu nando kam aduna o de kam buri wel so billahi wallahi o buri wel so loolu bonema mi ke ko ngal han mi da essa ngam jeew an wino yo ya ceerno mi warma o wara o do jore ba Aïssa ngel duga ala tafu jam Aïssa ya Aïssa ran kan jembo ala o jam mi to Aïssa ran kan daro o wara ya de a sakam ga parbe ariya nak ni man jodo la ilaha illallah hajjel ya mer so pugo na addu do bi man addu do hajjel ana tan do pustas an huwat ana dimno anno mi ceerno mi aduma do ko min aduma do ana dim ko min aduma do ana dimdo holko addim do mi am holko addim an wino yo mara naysat mi wi man an wino an bi da ko yum tuusi abu mbiɗa kam ko hakkunde ma Allah mbiɗa kam ko wonno dumen abu hakkunde ma mbiɗa kam sa naati e haal kam soppuma dardo mi man nen ala hande gallo hande regla nen jawto nen Amadou yow batta o suwara ko barmam de won ton argay ala woppu ala bonne peccat ayata dardo yaay bagda yaay gogo dali ala ay wi wonne jot badima ha bande ham badima ko annon jim hande ya ngoto ma balle walla on fof hirsi mon hande barke rasulillahi non ala ka tan kisata boy jodo on amar koy lewru ko gonda harabat joni mbiɗo oɗo ɓeeɗo keɗero amar koy keɗero har kam warde gonon seedeji la ilaha illallah keɗe har kam warde gonon seedeji mbiɗa won koye budelo hege wonma hoto budelo tutuwer he yo yar budel makko yo yar budelo dina kay yaruna hala du budelo yimo tan jara ɗum ɗo en soit an yara ɗum walla o yara ɗum ala cerma o dala yar kay kam addu yar budelo emi ñaagi mama yanani bamma yo Allah wurtin bamma hande arta galle fi o hatta ɗum wawonde mima wawude hajjel labbin hoore ma jara bitelo yar budelo labbin hoore ma joni hande yar budelo an sagardo onon joni jiɗim tan gueɗel gotel gonga cohlim mbaɗannoɗon ko ɗo e ko puɗo ɗum oɗo no naata galle mi hokkimo jungo sali jabbude o ginde jaltime alhaaliji maɓɓe fof Allah na anni ngal ɗo gueetati ngal fine galle ma mam fus o ngabɗi bondi jogui jinnaji galle ma yaay fat ɓe règle probléme o yaay fat tan salamu aleykum e fat ay dej waɗi oɗo tottuma jum tella tottum jum ala wona ɗum kaale mbiman waɗoɗo tottuma jum mbiɗa totan ceermi haalama ko e haal o kala musiba mo natmi kañum nanni kam hen wona goto billahi hajjel a hoyni kam deƴƴo o par hajjel wima ɗe bone mi natta hen bitel makko oɗo mo jogui o ko sababu ni oɗo debbo e yidde liggade gallo min noon yeehi wassalam oɗon jaada kay oɗon wona ɗo gam ka ko tudde ndi oɗo ya so juutma harma ɗo liggo harma kono aɗa andi kam minen ala ko min goni hen awaya bima awaya an coupe maɗi de tan coupe maɗi de amar koy lewru ko wona ƴew yimɓe ɓe ƴew lewru ko sa seppinama hirsam seppinama hirsam to joni seppine war voilà ɗo goppiɗi koyɗe ɗen dokta daje akamana kalda Aïssa bo yiɗa jees han noon ɓe gaddi kaman jees kes pour wonɗo hande hisuɗo neɗɗo noon e yardu ndiyam min fonni jiɗmi tan hande gonga yo haali amadou warde neɗɗo harmi an ka ligguiɗ nena walla liggat nena o ko waɗano ko ɗum mbaɗanɗoɗa nde ka ligguiɗ nena allahu akbar ka ligguiɗ nena mbima ko ligguiɗa wala min kawri wala kañum tinni ni kañum haalni ka ligguiɗ nena ko le bontan jahat bontan jahat jone yar ndiyam no yaw yar o musiba neɗɗo min ko bangue ma gonmi de yar wallahi bangue ma gonmi a yarani yar ndiyam ɗam yar gas totto yar acca tottum ala konko liggi mbimami yar mbimami walla mi hirsuma yar ndiyam ɗam yar hajjel yar mbimami ndiyam ɗam yar annawmi ceerno tan mi yare ya annawmi to oɗo woni wino kam haalani amen wonde ceerno noon wawi jaggude debbo haare wayne woni ko jaggude yumma haareɓe mo kañum haale moni wala tontimtel o jonnanda portable ndemi anda kanko taw hen he joni keɗe mbimami keɗe hono la warki ɗum keɗe
Aisat adi ɗo ha jon wala datti ɗum annam ni mi wata iɗo ha jon wala datti mi ɓaƴata ham a setto o bone yewe o bone fuy mam bone fuy ayi ɗo wala datti ɗum mi yiɗam ayidam gasi aɗa nanati yiɗede gallo kam ana ko bare umuda kay hande somi yalti gallo koyngal wonta ɗo rew nen adi ɗo ha jon wala datti ɗum mbeɗa yiɗi ha janggo accatam gorka mo waɗani mo wadɓe ɓe yetti ɗumen galle ɓeɗo addi ɓe bone bañere galle bangi ma gonmi de umme bangi ma gonmi de a wonano bone makko bangi ma lade jehi lade lade aka yaha lade ya atu jodde ya tan kama rengu mo non lade acca bamma wallahi bamma seyla wonno billahi bamma seyla wonno billahi meɗi ɗum ñarol ngari foraɗo billahi koyɗe keli wawade renno acca gore mun arɗo wona amadou nenara kam tuuɗo para ya tutoro misidam umuɗo pom umuɗo yo pompe ɓe wanni ni ɓay wa hiso wa haɗo helɗo mi sellay mbaram omo bima mo waram e wuro ala ayi hoore ma oɗo kono mbiya an wallu ya mi sette getas ɗo bima bima pom koñel laƴel ay tagar notto dam oɗon dambi mi compirma yamo pompe bima wonda certa hen wonde woni pompe bima wan mi suma pom jaggi noppare bima jaggi noppare ko pompa wadde dot juuɗe ɗe he mi sette mbeɗa jibini honoma mbeɗa jibini honoma mina waɗi kam kirsam An kam ni tan ɗaccintira ko nangum saka mbiɗo oppirami an wona gila ngarmi ɗo ha joni wona temedere wona temedɗi kono wayi musde ni neɗɗo ñalla horde ha nangue muta hay ko soodi bodde glace hokkata ɗum an mamoudou ha way ko ɗo pannamami hande mata wona ko téléphone hamdou waɗi kara alo addumaɗo ko hamdou kaldata yo totte ko joɗɗa glace e kosam hamdou addumaɗo min mi addanima ɗo a faami gadduɗomo ɗo yo yiilanoma glace e kosam jara ɓernde ma nde ɓuuɓa wona min nde garta nde a waynakimi a kontani mini komi neɗɗo a arta mbala ɗo faa joɗiɗa mbaɗano jullare badde ni a faami tawi aɗa jogui haaju aɗa jogui felore wat feere kaɓɓa bagage ma koota padang toon hami ara aɗa jimmi haalande min projet ji joguimi hande hooram ɗi ɓurimi doole joni mbiɗa an wona mbiɗa kaɗa wawani hoorema an addi ɗo hoorema saɗa tawde ko an wawani hoorema addi ɗo hoorema waɗan hoorema kadi goppami kadi ko joguimi ɗo koko jimmi waddude ko yiiɗa haala yiiɗi ko teere saɗa jogui ha jokku hen voilà ɗum tan ñaagui mami
mere mo na kalton da hoye joom galle ma fof mi nani ɗum mbeɗa jooɗi ɗo mbeɗa heɗo matso eyi ɗum ɗo ko gasata kala ko jiiɗa e aduna ko gasata heddo jimti tan heddoro muñ no muñiruɗa hanke heccanki hande yo ɓuur to jagguɗa ɗo oto accu oto dugde makko oto haaɓe makko hoddiɓe ne nan ma sa yaltini dañ ko jarluma wona yi kam ɗeɗo balɗe ɗiɗi no mbami min jarnuɗa Dieynaba woni wonde projet mawɗo Aissata ɗum ne muusi de ɗum ɗo gurdam gurmi ɗo ɗam ene muusi hay ɓodde galas a sodanta neɗɗo to ummimi to ko muñmi toon ko ɓuri ɗum wonirɓe ɗo ni